assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓen koɓe ayaw pindi tv jamalla wale mon min garti humnude oɗon aadi mo pindi tv fimodire rendo fulɓe kala subaka dannon holko sifa e kelegadane jayndeje leydi sénégal min mbiyon juma moubarak ko rewa allah yontere yo jaab ko tara hen yo yaafu hen jayde leydi sénégal kañumen ha joni garti alhaali oɗon amnesty mo gonda tigui tijji ɗum hoore lendi faade Karim Meïssa Wade wondude kay Khalifa Ababacar Sall kan ene ɓuuri artude nder jayndeji kono ko amma ɗum koɓe gatti ko yala haali gudditgol ɗiɗon hekkolaji yaadude natal on maire mo juuma jagoro kalfinaɗo jangde leydi sénégal woni Cheikh Oumar Anne bandiraɓe musidɓe tedduɓe e oɗo subaka gudditirten ko jaynde Vox Populi Vox Populi e oɗo subaka ɓe jilli ko toto capital di raya addude toon onon gando Allah kono kay boyɗo ardade ko noon imam ratib mo Thiès wiyete ko El Hadj Amadou Baro Ndiéguène mo gonda tigui yaltino e aduna ko 1936 kono kay ko gando Allah mo gonda tigui golnima toon oɗon diine kono kay tumni toon nobbuli kewɗi walla mbiyanna guure kewɗe nder oɗon diwan mo Thiès ko wayno ganda tigui Jombas wondude Sara Badiane Nguéñen e guure cawdiɗe Mbul Kayel ko way non e ko way non oɗon gorko ɓe garti oɗon dossier moɓe mbaɗi kamɓe jeydiyankoɓe Vox Populi en route vers le Gamou ɗum woni ko tawete ɗon en route vers le Mawlud kowona ɗum ko e hello mabɓe adana kamɓe ɓeɗon jeydiyankoɓe Vox Populi ɓe ɓuuri artude ko yala haali gudditgol ɓe mbi ko ɗo heddi yontere gudditgol ɗiɗon école aji oɗon jagorɗo kalfinande ɗon jangde Cheikh Oumar Anne nene fecci e peeje ngal ɗon jagorgal mum gam kaya addude peeje e wallide tigui ɓen parent d'élève en kono kay ɓeɗon élewaɓe no nuttodire ɗiɗon école aji kono jeydiyankoɓe Vox Populi mbi ko ɗo ɓe pecciro e peeje école aji kewɗe ne tawi nder diƴƴe tuɓoli walla mbiyan koko nanni ndiyam no hanniti ni sakkitaji kala ko kedde ɗam ɗon ndiyam wino ko jeydiyankoɓe Vox Populi L'Observateur de Youssou Madjiguène Ndour ha joni worake kaɗon rentrée des classes 2022 ɓe mbi ko ɓen parents d'élèves ine kaya mbeya saabu woni bic woni cahier woni livre woɗon panier scolaire ene way noon ɓeydama à 50% kala capanɗe joyyi temedere ne jiɗɗa ene way noon ɓeydama yal haali tigui ko jangguirte ɓeɗon suwaɓe wadde mbiyen woni tigui ganduɗa ko Moussa tawi ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui ko yummiraɓe walla babannaɓe sukaɓe janggoɓe ɗum de woni ko tawte e goɗon hello mabɓe kono ko gal kamɓe gatti oɗon frais d' scolarisation e kongi Cheikh Oumar Anne jokkuɗi tigui e nder ndeɗon jayde o wi ko tigui hay conseil interministériel ma yuɓɓine foof koye oɗon rentrée scolaire gam kay peeje ƴette e alhaali tigui yettinde on ganduɗa ko année kawtoya alda e tana e wiide makko kanko Cheikh Oumar Anne jayde las arti koye oɗon CAP ɓe mbi ko le gouvernement puisque le CAP sur 2025 accès universel à l'électricité wonde de ɗam ɗon kuɓɓama ɓesgu Sénégal kala hebde ɗum guure ɗe e johli ɗi kono kay diwanuji kala taw ko yala to ngakkata ɗam ɗon kuɓɓam ɓe mbi ko ɗo e 2025 tawan tigui oɗon électrification hawrindi ya leydi Sénégal kala e kuɓal wi noon ko ɓeɗon jeynenkoɓe las e on kabaru moɓe gaddi oɗo subaka caggal kan Sonko Karim Wade Khalifa Sall ɓe mbi ko 3 fortes têtes ene way noon ɓen tigui tawateɓe digral dawrugol leydi Sénégal oɗon garmi gara kono kay oɗon amnesty mo ganduɗa tigui tijjama faade Khalifa Ababacar Sall wonde Ousmane Sonko hal haaliya ganduɗa tigui maladie du cœur ɓen ɓe ganduɗa ko rafaɓe ɓerɗe ɗo e nder leydi Sénégal yaadoɓe hen taw ganduɗa ɗum e wiide ɓeɗon jeyniyankoɓe las kine tolno million ngaji 4 innama aade taw koye ɓesgu Sénégal ene mbawi tigui ganduɗa kay ɗum heɓtade ɗumen walla mbiyen ene wawi hefta ɗumen ɗum ko wiyete mayde péral mort subite taw kay ɗum ko rafi ɓerde gondi jahani to safroɓe walla mbiyen jahani to cafrirɗe ene wawi noon so tawi de ɗum ɗon ene reɓa walla mbiyen ene jokke jomumen ɗum woni ko teskete kala saaha oɗon nden mayde péral hefto jomumen ɗum tigui woni ko ɓe addi ɓeɗon jeyrenkoɓe lasa kan woni tawteka e heloma ɓe jeegomo le soleil national ɓe jolli ko to diwan mo Casamance oɗon campagne woni déminage ɗi ganduɗa ko ittude ɗiɗon minuji ɗi ganduɗa tigui ubbuno ɗum ko ɓeɗon rewɓe laaɓe ɓe mbi kene tolno million ngaji ɗiɗi métre carré ene way noon hokkirama ɗiɗon ɓesguli ɗum ko caggal nde ɓe guitti ɗiɗon minuji kala ha laaɓi 1 200 000 métre carré de
superficie foti tigi ganda kay ko wadede demmine minuji gitte hen sabu jomum en bawa hottude hen no hanit ni e wiide Ansou Sané directeur général de l'agence nationale pour la relance des activités économiques et sociales en Casamance ko kanko tigi tentinoɗon kabaru kanko tigi wonimo ko ngimum tawte nder jayne ngendir ndewɗo subaka caggal kan foye divernage jilluji mabɓe nguɗon ndungu jumel ha joni ne jokki nder diwnuji leydi Sénégal janenkoɓe le soleil jilli ko wuuro wiyetengo Tanaf tawte ko e diwan walla mbiyen e fande Goudomp ko toon tigi woni koɓe jilloyi ngoɗon wuuro ɓe mbi ko o cosmopolite nostalgique de son passé florissant oɗon hanki mabɓe hankin mo ganduɗa tigi hewɓe mabɓe tawaka kono koye cimtanama ɗum weeli ɗumen enquête arti ha joni ganduɗa kay koye ɗum ko wiite amnesty faade tigi ɓeɗon worɓe Karim Meïssa Wade wondude Halifa Ababacar Sall rancœur et réalité politique winon ko jeynenkoɓe enquête hay so tawi libéraux ji ɗi ganduɗa kay ene pecci oɗo saaha oɗon loi d'amnesty Halifa Sall ene way noon o hokkiɓe ganduɗa tigi wadde indifférent e ngal ɗon pellital ngal ƴetti président de la république hoore leydi ndi Macky Sall jurisprudence oɗon conseil constitutionnel ɓe mbi ko Barthélémy Diaz et Ousmane Sonko holko kaali hen kono kay holto woni position mabɓe oɗon amnesty Nafissatou Diallo mo PDS o wi ko Karim Wade n'est pas coupable ene wayno ganduɗa tigi o wi ko foti waɗanede amnesty ko bannoɗo bonande kono Karim Wade ala bonande nde wonno saka tigi ganduɗa kay ene waɗi amnesty ɗin ko kongi makko kanko Nafissatou Diallo Sud Quotidien oɗo subaka ari oɗon projet d'amnesty Karim Wade Halifa Sall ɓe mbi ko kan makki bruit le troisième mandat ene way noon ɗo joni ɓesgu Sénégal walla fanniyankoɓe dawrugol hewɓe ganduɗa tigi mbaɗi haqqillaji moon président de la république watta troisième mandat artide tigi ɓeɗon worɓe e ngal ɗon digral dawrugol leydi Sénégal ha joni noon ɗo hunde woni flou kono walla mbiyen natti lerde ɓesgu Sénégal so tawi président de la république ma ya 2024 walla ala jeynenkoɓe les échos ngari e natal makko kanko on gorko wiyete ko Kalifone Sall ene wayno ɓe mbi komo tawi dumbirdu taw koye sababu ko sababu ko CBV ene wayno noon ɗum woni sababu natgol makko e nder dumbirde oɗo saaha kanko Kalifone Sall mo wona tigi ko xare walla mbiyen alhaali makko on présumé viol mo ganduɗa tigi tokkima joofimo ɗum on debbo biteɗo Adja Thiaré Diaw on tigi tumnomo ɗum ene wayno wali jamma makko gaddono e nder dumbirdu ko altine noon wotti ñawede kanko oɗon on Kalifone Sall to tribunal d'instance ko toon tigi o foti ñawede ñalawma altine o nden tigi o foti ñawede kanko Kalifone Sall bataille rangée ene wayno ko haare tigi teska e match nawetan to ganduɗa tigi to Pikine fa hen jungo noon ko faux gendarme noon ko ɓortunoɗo ɓornugal gendarme taw kay ene Allah ne seedi o wona gendarme ene wayno ko kanko tigi fawa jungo o notirto ko inde Abdou ene wayno ko ASP o liggotonoɗo to ganduɗa tigi ministère des infrastructures ene wayno ko kanko tigi jogino oɗon arme jogui tigi ganduɗa kay ɓortugal gendarme taw koye wona ene wayno waɗama déféré gam usurpation d'identité usurpation de fonction ko ɗum tigi faymo jungo kanko oɗon gorko mo ganduɗa tigi notirtoɗo inde Abdou sabamde oɗon match nde weltini oɗon pistolet o tiri détention d'arme ne ganduɗa tawi taw wondane yammirore walla mbiyen wondane autorisation kanko oɗon gorko jayde bisbi le jour ɓe gatti koye loi d'amnesty kono kay tariki amnesty ɗo e nder leydi Sénégal alhaali Mamadou Dia so haalama amnesty haalama ko haalande noon ko bannoɗo amnesty e laamu Léopold Sédar Senghor alhaali maître Sey maître Babacar Sey laamu président Abdou Diouf so haalama yimɓe duttoro haqqillaji mumen duttoro amnesty Karim Meïssa Wade Halifa Sall ha joni ganduɗa ko amnesty ni jokki nder leydi Sénégal ɓe ɓi ko petite histoire d'amnesty wino ko jeynenko Madiambal Diagne ñalawma mo o ganduɗa tigui ɓe garti oɗon tariki mo Khalifa ganduɗa ko Halifa Sall waɗi attake oɗon loi Ezzan to yesso conseil constitutionnel holnde wonno ɓe garti tigui oɗon lettre Léopold Sédar Senghor faade Amadou Cissé Dia gam wadde amnesty mawɗo ɓe garti tigui ganduɗa koye réaction rado on ndeɗon fedde pelle ɗe gona lamuyankoje e oɗon forum justiciable gatti hen e suude kongi oɗon ganduɗa tigui amnesty ya kona ɗum ko incident teska e oɗon réseau ferroviaire woni TER train express régional ene wayno ka ɗon laano jorki
yobima fittandu wotru oɗon neɗɗo noon ɓe jumpanen kamɓe ɓeɗon jeynen koɓe besbi le jour kono ɓe gadi hen kar woni tewteke helo mabɓe ɗiɗaɓo ɓe mbi ko on noon yoɓi fittano makko ko tero beele tero ferimo walla kanko tacanno tero e ko way noon foof noon koye helo mabɓe ɗiɗaɓo kamɓe ɓeɗon jeynen koɓe besbi le jour kona ɗum ko plainte ɓeɗɗuna e leydi Sénégal najo o ummade to dow laaji dentude États-Unis d'Amérique faade Farba Ngom e Gaston Mbengue kamɓe kala koɓe noddaɓe ala bar e oɗon plainte mo ganduɗa tigui waɗi ɗum ko ɓiɗɗo Sénégal naji tewte to États-Unis beele koye président de yaade mabɓe to États-Unis ko nden tigui oɗon alhaali waɗi eko way noon holko rendini ɓe kan e hello tataɓo ndeɗon jeyde besbi le jour kona ɗum ko ɓe garti ha joni kamɓe ɓeɗon jeynen koɓe besbi le jour oɗon immeuble jandu to Kaolack e nder galle goto ganduɗa kay oɗon joom galle wondude debbo mum tataɓo e ɓiɓi mum ɗiɗo kamɓe kala hoɗon pitali keddi kono kay hay jammago he ene wayno sapeur pompier en e tawetnoɓe nokkuji en jokki yiilade enen jokki yiilade woɗɓe ɓe ɓe ganduɗa tigui jiitani ɗumen e oɗon bâtiment jando walla mbiyen on immeuble jando to Kaolack le quotidien Madiambal Diagne arti oɗon amnesty ɗo e nder leydi Sénégal loi d'amnesty gam Senghor maître Abdoulaye Wade e Macky Sall amnesty ko moyen gam safude caɗele e nder dawrugol moyen de résoudre les problèmes politiques wino ko Diagnankoɓe le quotidien saabu Senghor wonno utilisé amnesty ko gam ganduɗa ko laɓɓinde walla mbiyen yaltinde Mamadou Dia jaam arta e nder leydi Sénégal Abdou Diouf gam alhaali maître Babacar Seye Abdoulaye Wade eko way noon ɗum woni ko tawte helo mabɓe janaɓe kamɓe Diagnankoɓe le quotidien ɓe gatti gudditgol école aji ɓe mbi hayso tawi école aji ne gudditama école aji kewɗi walla mbiyen suwaɓe kewɓe ma jangge nder ndiyam sappo école aji koko kewi deƴƴi toɓoli oɗo saaha kono de jagorɗo wi koma pecce e peeje gam kay safrude ndeɗon ñawandeya libération ari koye oɗon tragédie baɗɗo to Kaolack ene wayno ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui joom galle o yaltina ko ene seere fittan mum caggal nde huɓere nde yane mabɓe oɗon galle immeuble noon tawete koye nokku biteɗo Touba Ndorongo o kasa ko toon tigui ganduɗa ko tan waɗi e nder ngal ɗon le galle ne wayno oɗon joom galle e debbo mum tataɓo e suka mum kala mbasi en pittali mumen on joom galle nottirte koye inde Mamadou Sow o wurno ko oɗon immeuble kanko e suddima makko taro kono oɗon cuddiɗo tataɓo ko on tigui wasi fittan mum ene wayno goto e ganduɗa tigui ɓeɗon suddiɓe wondude tigui e tigguyel tokosel jaltinama enen guuri kono hayso tawi ganduɗa kay keeɓi ganduɗa ko gagnande musde heddiɓe noon kanko joom galle o e ɓiɓɓe makko ɗiɗo e oɗon cuddini makko tataɓo kamɓe foof ɓe jaltina ko pittaɓe ceeri e pittali mabɓe autoroute à péage woni toon ko tragédie goɗo ko o ganduɗa ko accident kulɓiniɗo waɗi hen ko Ndiaga Ndiaye goto kañum tigui ganduɗa ko saami ene ganduɗa ko pittali nogas jeeɗiɗi nogas jeetati kañumen kala gañimi hen gagnande musde ɗum de woni ko tawte e nder ndeɗon jayde libération jayde rewmi e oɗo subaka arti koye oɗon tragédie walla mbiyen musibbaji ɗi ganduɗa tigui e dow laabi kala wonti ƴiƴam ganduɗa tigui pittali kala keddima e dow ɗiɗon booli a hausse sur les accidents de la route ɓe mbi ko yoni hankadi ne ɗiɗon accident ji e nder booli dow booli leydi Sénégal kene tolno e yimɓe nogas wasɓe pittali mon e nder balɗe ɗiɗi foof noon koye nder leydi Sénégal walla mbiyen e nder dewnuji Elhadji Ibrahima Lomo sociologue o ko l'état est la cause principale ene sababu foof ko laamu ngu holno laamu ngu woni sababu kanko kongi makko ne tawi nder ndeɗon jeyde rewmi Yamar Ndaw sociologue et psychologue o wi ko conduire au Sénégal n'est pas une chose facile ene wayno dognude ɗo e nder leydi Sénégal wona hunde wemde kono ɓe mbemni ɗum saabu garɗo ñagade permis kala hokke permis de conduite ene wayno ɗum woni ko addata yogue tanaji maître Ndoye ko acteur social o wi les accidents concerne le plus souvent le privé ene wayno ko oɗon secteur privé ɓuuri wasde walla mbiyen ɓuuri jayede ɗiɗon accident ji ɗin ko kongi makko kanko oɗon gorko mo ganduɗa ko maître Ndoya jaydi stade coftal ɓallini ay sadi heewi wiide ko kayre uddardamal ɓe mbi ko heddi ko balɗe 45 e ngel ɗon kawguel windere woni coupe du monde ene wayno baroni gendi leydi Sénégal holko ngakki holko foti ɓeydede holko foti waylede kono holko foti sembiktinede foof noon ɓe garti ene mbaɗi kuptininde kamɓe ɓeɗon jayne koɓe stade yadde natal mabɓe ɗen baroji gendiji Ismaïla Sarr Krépin Diatta Sadio Mané Nampalys Mendy wondude tigui oɗon gorko Idrissa Gana Gueye nata mabɓe e nder ndeɗon jaydi stade leyɗele foof nene keɓono ngel ɗon kawguel bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum no tigui woni ko sifuno e yoge jaydeji leydi Sénégal e oɗo subaka aljuma eɗen garti tigui jarnade bandiraɓe e weltanade ɓe en ji commentaire uji eɗen jiya tigui koɓe bindata faade tigui ganduɗa ko Pinji TV faade tigui gonka gallo faade tigui gonka ayaw habride nde ene wayno oɗon loi d'amnesty président Macky Sall yidde artede Khalifa Sall e Karim Wade
mbele ko dawrugol mbele ko reglude ɗon caɗele mbele ko yancidde ngal ɗon dingiral dawrugol onon fanniyankoɓe politique fanniyankoɓe dawrugol onon anduɓe dawrugol namdal e dow mon mbele ko politique ngam ganduɗa ko yaccide ngal ɗon dingiral wasa wonde face à face hakkude makko e on Ousmane Sonko mbele président Macky Sall waɗiri ɗum ko artirde stabilité jaam e nder leydi Sénégal fof ko namde fof ko dogue dogue hamin cohli en jende mon e nder ɗiɗon commentaire uji ma en gartu hen so Allahu lamɗo jaaɓi bandiraɓe musidɓe tedduɓe arno tigui aɗo wandan ko Moussa Nia to karallagal to wonno to ko caada en calminiɓe kamɓe kala taw saɓe nder e boole leydi en mbiɓe juma moubarak yo Allah hokku en yide altine